Alhamdulillah rabbil alamin en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala en weltanike are wolbe darde ben Abidjan are dun don ko Côte d'Ivoire are ben no kare weltana ma fota are e weltan to kadi Oustaz Diané are telemati Abidjan weltana fota Oustaz Diané are assalamu alaykum are mede weltani o fota awbe e tobere aranere de ko tawata are inde yowi e ko innete kon Thierno Mohamed nam Mohamed ba ko no woneri ko ni humpitor den hanki me yawno me yidi e mabbe e wobbe mabbe bay be duudi a wi ko yimbe wulurete medde jom no Mohamed ba ma fanko nam e andi e fewdo do chaake nam no e andi fewdo do a wari mbudi tubo simida mo duuda Mohamed ba e ko no woneri hanki e charlotte wadi bata kuru andi ko fi moni sombo hadu wawla ko basse ko e lenkol tefuno fi wadi enquete be yebe yide jom en yewtro dum nenyande do e suka fi en dondi hakkude makko e baba goto be makko hawre naati hakkude mabbe o jetta time wonde diabete nanon diabete ko nawnaare wulbininde be jetti modon e baba goto makko be wadi plenty o laba joni hewti katabal o debbo sonnaajo magistrate jom katabal makko tawi ko hanuno wadde ko noddugol mo convoca mo hedomo kono kondugo wadi convocation on o wadi mo dépôt mandat de dépôt o wiobe nammo ka kaso be sokam be jetti sukam nammo ka kaso ko e der dum mo wondi e diabète lecte den ka kaso tonde o fe o arti ko yaltuno ko ngangal taja ko ngangal ka taja no wi alhamdulillah fi ina der modum charra tari humpitaki bay wola ma fi mo do mira do charra ti te fiaw andi debbon ko wadi ko yaata sariyaw o wadi bata kuro wi kankon ko wiida kon o wengama taw suspension ko wengama o wengama golle makko den darnama taw Mohamed ba kanko ti go wengama yo Mohamed ba kono mi do buri tanirade dum do beyday kanyum kadi association de magistrats be jommi hari be jommini be mike be tarike andi be wino charlatu o accudum so yetti bata kuro o yitti goddo hana ka wade de ka winda winda wawlay ka Facebook ji ma dum ka press kono charlatu wadi kadi andi dum do sariya on jaba fi modum bay do min dum do kere kambe be la lilude bandi be ben yeso be be fo hiya no me andi na dum do me loi on sariya on no ne wolde ko basare e ko de ngandi so goddo wujji on don o wirtete bala wujjo wirtete jande te sariya on jaba o yamo ho do no wonde sabu fi wonki iwi on nako yo wirta o fa mali jande ko na en ngimbe bay o mayi ko na kan ko wari mo derto e sa fami ko sariya on nange oya soka nawnare makko ne wari mo sabu ko dum don de ko sabu woni ko wada wattanali hida e nawnare oya de ha o mai ko dum don wari social rights suspendue ko kan nay wattanali la kono ardi di non o jetti oya daw ka fuddor de fetino si bendi convocation o yago jonna on tigi ara noto ko ro convocation wonti manda damene directement ka prison o di ko beti ko ya la saria woni ministre si goddo suspendama ya jini fu no do andugo normalement ko luawo fendo ko luawo beni andetaji ko normalement mimi si e wiide antu on normalement non non si tawi ko dum andi ko do andu ko no yaguba fam ko yaguba ha ko lande no no o fa mali yaguba innu kanko sagu makko ko do wadde ko so inna mo normalement on ko inna ta ko afficher non non mimi mi inni awa wono no wiide ko don min e wiide antu ko non do awa dide si tawi no beni luawo ni wota wadde a wota be wadde ko non min e wiide an kalau nak dumani do waddo foti suba dum do na problem no fo wanda dum do fo ko dum faale de hala so goddo bonni ko ya andu hala fi magistrate gelo hande magistrate saria wi ani wo e magistrate be magistrate be ben no hore saria ko saria wi wo person no do ka be ka affiche go no me de ngandi entreprise be no mari ko be na tako lumaji luaji lumaji interne di ake ake onon do ni joni yette masal parce que onon do joni abaka wa tan suspende yette wenga ho la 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 ko ko der ga andete hido suspende ko dun don do wadem famu be kadi ko te ma be kambe kadi gasi awa hare e gonga be burti famu de don parce que sa yono do are ko tigi tigi on en burti en arta e en toɓɓere ɗo fota wona seeɗa